Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe, e janngiyankooɓe, ina wayno en ngarti e winndannde men hannde. Hannde noon, mbaɗantumaami ɗo ko ekkooji, ko njanngunoɗaa ko, ko ɗo nganndataa ɗiggi walla ɗiggaani. A janngiino baa, a janngiino ba, so renndi wona baaba. A janngiino buu, a janngiino bi, wona buubi, ay, buubi. A janngiino boo, ay, boo, bo. A janngiino boobo, ay, boobo, ay. A janngiino buu, a fooɗiino buu, buubu, ay, buubu, ay, buubu. A janngiino buu, a janngiino baa, ay, wona buubaa. Ay de, ay de, jooni ɗo henne alaa ko woni ɗo ka janngaano. Ɗo ne, so a waɗii ni, ab, a janngiino ab, a janngiino bo, wona abbo, ay, ab, bo. Ɗo wona ub, ɗo wona bu, a janngiino ub, bu, wona ubbu. Ɗo wona ub, bi, wona ubbi, ay, ubbi. Wona ay. Ɗo wona ab, abbi, ay, ab, bi. Ɗo wona ab, baa, wona abba, ay, ab, baa. Ɗo wona a, ab, ab, bee, wona abbee. Ɗo e timmi. Ɗo ene wona bab, bi, wona babbi. Ay. Hankadi ɗum ɗo ko ekko tan no njanngirta, ngannda ko njannguɗaa ko ene winndo. Ɗo baaba, buubi, boobo, buubu, buubaa. Ɗo ko abbo, ubbu, ubbi, abbii, abbaa, abbee. Ɗo ko babbi. Jooni noon, teskuya ma wona ɗo no moƴƴi. Ba, ɗo ko ba, ɗo ko ba, ɗo ko ba. Ɗo mbaɗa ni wonta ɓa. Ɗo mbaɗa ni wonta ɓa. Ay no masirnoɗa ba o ni, noon tan masirta ɓa o. Hoto tampu heen ni. Ɗum no men ngaroy heen. Ɗum ɗo ekko tan haa ngannda ko njanngunoɗaa ko, haala heewka ene iya yaltude heen. Bisimilla. Baaba. Nani? Ay. Baaba. Buubi. Boobo. Buubu. Buubaa. Ɗo ko abbo. Ɗo ko ubbu. Ɗo ko ubbi. Ɗo ko ubbii. Ɗo ko abbaa. Ɗo ko abbee. Ɗo ko babbi. On hayi de? Hoko woni ko a janngaano? Mi yiyaani. Nden noon, baaba, buubi, boobo, buubu, buubaa, abbo, ubbu, ubbi, abbii, abbaa, abbee. Ko Pulaar, ko woni ɗo ko pirantoɗaa? Hay batte. Ko ɗemngal ma ngal njannguɗaa, mbaawɗaa. Ko ni winndo winndirta. Ko janngude nde noon mbiyeɗaa aan. Aɗa winnda, aɗa jannga. Alaa ko yalti ɗo baa o. Hay harfeere wootere naatani ɗo jillunde baa. Fof ko baa woni ɗo. Fof, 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 fof ko baa. Wadde a heɓi heen haala heewka, kono a yaltaani baa o, mo njanngunoɗaa o. Ƴettu kuɗol ma e karne ma, mbaanjotoɗaa, njanngaa ɗigga. A hoolaaki hoore ma, ƴeew camorɗo ma, ɗakkoɗaa sara makko, o wallu ma, o wallu ma haa njiyaa laawol. A ronki dañde mana wallu ma, noddu en e 00221 77 906 14 81, mbaɗa Yaya, mbaɗa Ly, njiyaa WhatsApp o caggitoɗaa. A saggaani ko ɗum njiɗmi, yo Allah wallu, yo Allah reen, yo Allah gondiɗo. O ko musidɗo mon, giɗo mon, sabu Allah, Yaya Ly, Kolo Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On njaaraama, wassalam.